Ɗo ko safani Fullo. Fullo joni en ngoodi senator en, en ngoodi minister en, en ngoodi enen tan Fulɓe ngoodi gomna en kusan tawa en ngoodi gomna en joweetato, joweenayo. Gomna en ko gomna to o nyaami daga ɗon o doggi o accima kenan. Ko ko daamimo, to a waranimo Fullo dimo, to waranimo no sey o yaɓa no goɗɗum dotti wari wuro maako. To a hoosi goɗɗum wonde hunde fara sakke, o fotayi o yaha o natta rediyo o wolwa, o wawata o yaha o natta rediyo o wolwa ngam o atano Fullo, ngam o yi'a kawai wai o yi'ay ɗum wartiray mo hanko ma bono o gujjo ko kuma o kinnapajo ko kuma o goɗɗum ɗuma. On paami ka haala? So ma ngam majjum, min ko mi anditi kawai to ni an a haajana Fulaaku, a anditi cewa Allah anditinima, to raɓɓutu waɗu ko mbawata waɗugo kawai accana Allah kori ɗum. Amma bo emi tabbitini non no ɗum watiri Fulɓe yeeso kap. Enen Fulɓe, to joni ta raari Fullo to natti sababu goɗɗum, nyamonowo mo na'i hanko woni Fullo. Jaarowo mo to ɗan sanda en ɗum Fullo. Kawtowo hoore ɗum nyamana Fullo na'i ɗum Fullo. Leydi Benue State, ɗo leydi Benue State, goɗɗi duuɓi ko ummini ko gomnaajo Benue waɗi dow ka haala durngol. Ko mi ummi mi yahi e mi wolwa, sey ɓe ngaddani am wongol ɗerewol, ɓe mbi ra Fulɓe ngaɗi juuɗe cewa ɓe ngerdake cewa ɗum haɗa doka, ɗum haɗa durngol Fulɓe, ɗum ngaɗi juuɗe ɓe kokkama seede ɓe Fulɓe. Ai to on haɓeno tan da ɓe mbawata ɓe ngaɗa ira ɗum ɗon, ɗum ɗon ɗum fitina. Kona non, so amma kam majjum Fullo e habaru sukaaɓe bonniɓe e ɗan siyasa en nattuɓe gomnati, ɓe ngiɗa Fulɓe, e bo kanin modiɓɓe woɓɓe ɓe ngiɗa Fulɓe. Allah wallita sukaaɓe jooni non no kettiri haala social media ɗo. Ko wala goɗɗum ɗo to ɗum wurtoto e ɗum wona, wallahi ɗum wallitana Fulɓe. Ngam duuɓi 3 jooni, duuɓi 2 zuwa 3 ɗo jooni, wallahi min ai emi tokki haala Fulɓe. Amma wallahi ai bono jooni daga lebbi 8 zuwa jooni ni ni, e leydi ndi wallahi goɗɗo kaaɗo e miijo waɗa wonde huunde ngam e miila kawai to wurtake sukaaɓe mburto bolwa e social media. Amma duuɓi 2 ƴaɓɓino ɗum, ai ɗum waɗata non ko? Sey ni ngi'a mo ɗum farasani funi kawai fitina muɗum ya timmidina e muɗum. Wala baawo wurto. Amma jooni sukaaɓe bo non no ngonɗon ni ni ɗum wurtoyo huunde to farasake ɗum wurto ɗum waɗaka e social media. Sukaaɓe ɗum toñake Fulɓe wuri kaza ɗum wurti.